sikkata ko Allah nanani ta hawe kuma ko kalduno ɗon ko Allah nanani ɗum Allah nani ɓaaƴoore Hafsatu hecci hanke e Aysat min Allah min nani koɓe kalduno ko min nani koɓe pewjuno ko min faami complot moɓe mbannoma o mittini fofo mi andi ha laaɓi dewgal ma e oɗo haɓama humama ko joom suudu ma ɗo gonɗa ɗo daganimama no jiɗɗa fof mbaɗa e no jiɗɗa fof mbaɗira Aysata nan nana ko arab ha naata Hafsa no nana ko arab ha naata nelaɗo sallllahu taala alih w sallam yettide e mabɓe Aysatu an suudu ma nana aɗa andi to gumminɗa joni joni Hafsatu an ka ñaaƴinoɗo permission faade to bamma aɗa heddoɗa ñalawma e jamma permission ma gasani mana aɗa wawi yaade jokkitoya permission ma ha gasa dewgal ngal Allah humi ngal daguima gasi Mariyatou an yonta hande ɓe puɗɗi gasi ko waway ɗum holko waway ɗum dewgal Zeynabu bintu Jahsin lamma qada Zeydun minha waɗaran Zeydi ko maccuɗo resino mo seeri Allah humi dewgal makko e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bam makko e yummum nelaɗo yum makko e bamum nelaɗo jiidi yumma e bam ko denɗi ko nelaɗo wi ne hertini wino Zeydi ko ɓiyum Allah wi ad'uhum li abaihim jibinanimo ko Zeydi ibn Harisata wona Zeydi ibn Muhammad ma Muhammad aba aji sa noddi ɓiɗɗo joppini baba Allah humɗi dewgal ma e Allah kumɗo dewgal makko e Zeynabu bintu Jahsin o on ko dimo araɓe yummum sarifaɓe kanko humi dewgal makko e Mariyatou ne kay woni mana korɗo ɓalejo yummum maccuɓe ndeke noon dewgal ngala kuma ngal yummum sarifaɓe araɓe oye kumanaɗo yummum sarifaɓe one kay ko yummum maccuɓe e horɓe kamɓe pasodiri oɗon mbi kamɓe ɓuuri ɓe ɓuurani kamɓe pasodiri koɓe goto wona haydara goɗɗum ɗum ko ni tan foti kumɗo ngal to dewgal o humi ngal kamɓe ɗiɗi fof humi dewle mabɓe koɓe mayata onema fof no wasortono ɗum ono fof humi dewle moon ko maayoɓe min kumɗo dewgal mo mayata Mariyatou tan ɓuddi woni nelaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam wonde makko dañde makko ɓinguel biyetengel Ibrahima ngel jibina e duuɓi tettanta o wawi waɗade pucce wawi wawi jotude wawi josude silam ko danejo tal ɗo demineji ponno wonde ɗon wadde diidi ɓaleji moustage ko noon waari ko noon yooɗi nelaɗo naggal mo wuundo adda hay sahabaɓe yo sahababa mon meeɗiɗo ɓinguel wayni nandude bamum sahaba fof kersa turo Alhaji Malik wi ha goɗam ha mi wari en law asa so Ibrahima wuurino enen ɓale ɓenen dañen ko masuɗo ɗen kono noon duuɓi tetta no yeehi ɗum ñande hen jippi innaɗina kal kawsara en jangguino on isso ɓeni ɗum woni mana ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ko ɗum addi ɗum nelaɗo waɗi kaffar wondore nde o harminino debbo o koko daganinomo o waɗi kaffar kono o meeɗani wadde jihad noon ala o meeɗa wadde jihad seerde kadi o meeɗi seerde gotol waɗi noon ko debbo ɓi Abou Soufiane mo resno o mo rokkano to e toppi lamɗo on namni holko ɓuuri yidde teganimo waɗi hen fof ha laaɓi addi huttinanimo debbo o Madina rewɓe pewjani ɗum jaɓi nawliraɓe makko pewjanimo jaɓi o wonde nelaɗo seeɗa balɗe caggal mum o namni rewɓe ɓe tawde ko koɗo onon kam hono Mouhamadou Rasulullah holko ɓuuri yidde so ari min mi welnoroma ɗum ɓe mbi tan yiiɗi weldude e makko so naati suudu ma tan wima usu billahi minka o anda ko koɗo ɗi Abou Soufiane o jaɓi feere nawli ko nawliraɗo hewani fewjande nawlum ko sabi lamɗam no feewi Allah haaji mana nden mana nden nelaɗo no yiiɗo e cuuɗi ha yonta to makko e nelaɗo ari yontama to makko o heeñi lawlam o fewnti omo soppi nelaɗo naadi suudu tan wi assalamu aleyki tan wi aleyhi salam tan wi auzu billahi minka oy nelaɗo auzu billahi minka nelaɗo wi ha o auzu billahi minka nelaɗo wi ha o auzu billahi minka nelaɗo wi alhiji bi alika fatutu koreji ma konngol ngol ko tati ha joni sa yi debbo ma
ma faatoto koleji ma tati timmi on ceeri ɓoggol ma nane dande ma tati on ceeri hande ko an jeeyi hoore ma tati on ceeri hande ko dagi o hanni fof ala hakkude men tati on ceeri mi seerima ceergal kewawal hakkulleji asma on ceeri tati mi seerima ceergal ɓurgal harmude e ceer tati kala ko kalɗa e ɗum ɗo mana ganiɗa ko ceergal e fitina ma on ceeri tati halil noon wonko ittitini hen to ruknu halil woni ɗeɗo fof ɗe kalɗa gotol fof ko tati in ya namde noon in kana itaban to fanɗa hen ko felore ka tikkuɗo ka cekɗo aɗa fela debbo o fala so yaali e hunde debaji ma yo artu so tawi faninoɗa hen ko ceergal fabbata tum ko tati timmi on ceeri sowona goto gonɗo ɓilowo beele ina jaɓiri en noon tan mbiɗo noon fof jaɓane halil de wino tan ko duyino yo woppide diine makko so tawi ɗum ɓuranimo hakkude makko e Allah bisimillahi diine makko bona hakkude makko e Allah bona bisimillahi so debbo jaranimo ɗum eyi enen kala janggen fatiha lawol gotol salatul fatiha laabi tati qul hu allahu laabi tati salat fatiha ɓattindo ganiyen ɗen hen ɓe cellani yo Allah hokku jaam joom haajuji yo Allah humtu yo Allah hokku en taweɗo o saama wuuri on gayni onon kala dokkodiron duuɓe jallodiron jafodiron yo Allah waɗen malade winoɓe oɗon namni ɓeɗon hunde e cheikh so tawi oɗon iɗo e zawiya he on winoɓe oɗon namni hunde e cheikh Tidiane so tawi oɗon iɗo e zawiya he hunde fof deftere jangirte ko bandum mbiɗon oɗon namni hunde e cheikh on garino e galle cheikh o waɗi oɗon foti haalanede tawde garɗon ko ɗo e galle cheikh namni ɗon habaru cheikh oɗon foti haalanede so wonano ɗum to namnoyto ɗon to toon poɗɗon yaade saabu al ilmu yuuta wala yaati gandal tawoyta foti ko tawoyeede beele ma dañi hen barke gandal fotani tawoyde e o hadis nelaɗo Allah jagga to deftere wiyetende huniyat li kulli muslimin hono binnugol kaamilu ko joni ko joom kaake walla joom jawdi aduna weeyo wilnane kaamilu nodda almuɓe jaaha galle mum waɗa toon no ndefu ñamde ni walla waɗa toon no feeto ni almuɓe tawoya ɗum billana ɗum kaamilu nafoore ala hen dagaki harmi so joom jawdi so joom kaake kanko foti tawoyde miskineɓe Allah almuɓe wawɓe qur'ana ɓe o tawoya ɗumen nokku mumen o teddina ɗumen teddugal qur'ana o nafa ɗumen nafoore qur'ana so wonko wawi o waɗan ɗumen wilnanamo kaamilu baraji ɗi ma Allah nawonmo galle makko walla nder suudu makko kono wilnoɓe ɓe jaaha tawoyamo saabu ko joom kaake walla ko joom hunde dagaki ne harmi yoɓe ƴeew huniyatu li kulli muslimin koko muula Mamoudou haalta tinde daari wondaka ɗum haalta haawila neɗɗo koko muula ko deftere jooɗi so kamɓe ceernaɓe walla almuɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗi koko harmi ɓe mbaɗi koko wona lawol ɓe koyni ko mawni ko kamɓe jogui qur'ana ko kamɓe jogui ko nafata aduna e lakara ko ɓe koyni koye mabɓe kamɓe foti tawoyede yoɓe gande noon almami Malik ene jeeya ko warimo hono ɗen ɗon gueɗe laamɗo laamiɗo gouverneur Madina ko Sarif Tanum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dañi masala nelanimo yo ar mana o haalana ɗum masala o galle mum galle présidence galle laamu nder Madinatu Munawwara e jaati o wi on sa yeehi mbiyamo ko tanum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so wonano nelaɗo Allah sohlani e windani haydara kono noon yo andu ko tani ko wi al ilmu yuuta wala yaati gandal tawoyta on kañum foye woni tanum nelaɗo ko gando mawnikini e dow konngol ngol
wima o ara e alay sago kanko maali ko sali o jaggi ko o warata gandal tawoyta won yo force o força o adda e yeeso muɗum mo namdotono mami ko ceggal wawnere beele no dago walla dagota ko o wi dagota ko abada ceggal wawnere neɗɗo force e yo seera waɗɗata ko wonata abada woni yowi ceggal wawnere no dagui o wi dagota ko yamiri o fiya ɓoggi e yeeso o fiya ɓoggi e caggal yamiri mbaroji hirta hutta nguru mum ɓorna e makko waɗa yoora ɓato kanko almami maliki diagne o adde ha e dingiral yimɓe yowi ceggal wawne dagui o wiya bandama ɗon gandi mi mbiya min gandama wa min woni malik ibnu anas jooɗino ɗo e sara nelaɗo allah no uddide sariyaji ɗo yaadete lebbi jeegom hirnage funnague ɗa way worgo yimɓe ɓe ne gara mboɗanama imɗa haala mi wiyama yomi wi ceggal wawne dagui dagotako gande mbimi ko dagotako haali mani foof ha ngol ɓado ngu yoore ɓandu makko won konngol yi noon heno mayi won konngol ni nguru ngu itama o wedda e kaso heno mayi o jaɓani ceggal wawne dagotako ganda so tawi andi ko saaɓi Allah andiri yo haaldu saaɓi Allah jaggeni saaɓi Allah kono ha taw moni haale ha yawmal qiyamata kanko almami malik sahabaɓe wonduɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gonde mum ɓoyde mum nelaɗo nodduɓe wiɗo gurdam natti woɗɗude mone mon fof yo haali ko yiɗi min duwono ɗum mon fof haali ko yiɗi bam makko Anas duuɓi sappo nelaɗo woni Madina ɗi bam makko woni kutume nelaɗo ko togono ko pamaro saba fof keccimo nelaɗo ñamani so wona ko jungo makko de duuɓi sappo omo defana nelaɗo meeɗani wiide mo wosi meeɗani wiide mo tiiɗi meeɗani wiide mo ari law meeɗani wiide mo leeli meeɗani wiide mo safi lamɗam meeɗani wiide mo no haaɗi so defi o addi sono wela ñaama so welaka acca kono meeɗani aybinde ñamde hay goto ko needi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Anas ne nodda mun fof haali ko yiɗi o wi Anas anne ko jiɗɗa o wi jimi ko yalla hokkam ɓiɗɗo bawɗo gandal tawde min ɗum taaƴi kam nelaɗo nangi jungo mum fawi hoore makko yusaku an yazama akbadu libil li ɗalabi waladika aw ilmu waladika mbaɗa sikki ma ngeloba yaha ɗomɗa ina yiiloyo gandal ɓiye walla ne yiiloyo ɓiye ngeloba sanno daña lamɗam ko ƴakki ina wawi jooɗade lebbi jeegom yarani so dañata lamɗam no wawi jooɗade lebbi tati yiyani ndiyam yarani ƴeyata ɗum liggade ko liggotono ina rimdano waɗa foof sono daña lamɗam no wawi jooɗade lebbi jeegom tawa yarani ɗo ngeloba yahata ha ɗomɗa ina yiilo gandal almami malik o jibina o jangi ceerenɓe temedde jeenayo e capanɗe joyo ceerno mon fof waɗanimo liijaade wonɗo foti joolade omo jangguina o yaade 17 ans duuɓi sappo e jeeɗiɗi ceerenɓe temedde jeenayo e capanɗe joyo mon fof waɗanimo liijaade yo jooɗo o jangguina te nden o yahata ko 17 ans duuɓi sappo e jeeɗiɗi joni arabeɓe mbaɗani ɗum banda guilaw jibina waɗanama banda cassette vidéo guilaw jibina kanko e nene makko e bamma ɗo jibina ɗo janggi ɗo rewi foof omo jogui alluji makko o wakki bata makko o ñotno ko bata manam o nanna hen deftere o nanna hen alluwal kala ɗo nani ceerno e aduna o yawa fugga galle mo namno ko jogui ko wi taw hokka ɗum ceerno haalranmo masala o winda gila mo jangga koye cukalel haw jooɗi omo janggina mi waɗana film joni cassette aji vidéo ɗiɗi 1 et 2 ɗiɗi fof mbiɗa jogui Allah haaji kanko almami malik o jooɗi misri omo janggina sarnelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o jangguintuno kala konngol haali o billahi allazi la ilaha illallah wimini ko limamu naafi wi ɗum noon ko ibnu abbas wi ɗum noon ko jomdiɗo qabri jungo mo ñawi ha selli woni tutulini ɓawli wikkurum jooɗo balɗe tati o natani duus o yaltoyano taroyaki hertude malaikaji Allah mo ɗani jamma o fini feggere nelaɗo Allah ina siwatindu makko ndeno ma ittaka moni almami malik ibnu anas mo ndewɗen lawol mum o wi ko gandal tawoyta so gandal tawoyima
aɗa wawi nande gandal kono sa renta gandal fof taw so gandal a heɓri ɗum no weeɓi minen de min keɓrini no weeɓi min tampani a heɓri no weeɓi a nani kono naftoɗa nde weeɓani gandal fotani heɓrede no weeɓi gandal foti ko masala fof mo dañƴa taw wonko tampanɗa e masala hakke imamu aliyu no wini man allamaka harfan wahidan fa huwa mawlaka insa bi'a awa sarqa a wata kala jangguiɗɗomo harfere wotere kam halfuma so welama bi'a yeeyma o sarqa walla accuma gona jiyaɗo o wataka so welama rimɗinma anne sa wi saba wonde ceerno mi dawanimo alarba lawol gotol walla mi hokkimo temedere walla mbuuɗi yoni wona gonga yonani gandal ngal ka naftortoɗo kadi gurnatma noon mbiɗon oɗon namni hunde e cheikh min jaaɓi tawde koye nder galle cheikh namni ɗon min jaaɓi woto wonde wono wona woto wonde Mamoudou Dia nani Zawiya Cheikh Tidiane ne jangguina tafsir Qur'an wona cheikh jangguintumi ɗo namnama toon masala ko yowite cheikh salima haalde nawa nawta en nawa kala naɓe potani haalanede nan naɓe potani nannude moni fof setta ɗemgal mum haala hen ko fotani haalde woto o so wonani ɗum toon namdima cheikh mbiyanmi ko yon tawyam galam mi haalano kala ko almami Malik namnano e jangde o haalata tan jangde defte nan jooɗi o jangguina ha waɗa saha neɗɗo yetto wiya Malik min de won ko jinmi namnade e hadis ne laaɗa Allah particulier jiɗa ko jangguinta e defte ko o eyi o haɓe mbiya komin dental oye paade kam o wappa ko jangguintuno o natta nder suudu o looto hawlaɓe o salligino o ƴetta comci makko ɓuɗɗi yode o yalta eɓe jiyamo o fiilo metlol ngol ha feewa o nanga peñi o yeesa hoore nde o yeesa waade o yeesa fo ha feewa o waɗa lati ɓurɗo o joɗinomo jangguino waɗa o wiya adan kiisi adde nder joƴƴine o jooɗo dow kiisi o tiima yimɓe taw mo ñanti o yewɗum waɗa lati o bandam jafoɗon ndeyi gila nane Malik ko almudo wonnoon jooɗini jangguinde no mon joni namdi ɗon habaru nelaɗo Allah mi natti wonde Malik hadis mo namdi ɗon o saabu jomum o mi wonti on hami gayna o jooɗo e kiis dow tiima yimɓeɓe o yahan kadi ko hadis o namdi ɗum saabu nelaɗo o namdi ɗum ta'ziman li rasulillahi sallallahu sallam saabu mawninde annabi sallallahu sallam onoon onon sukaɓe on jarama yama so on kalanama yama woɗa naftiri ɗum wona onon almudo Tidiane walla nano goɗɗo on jarama kadi ne tawde en custi windande men en gari ha e uhiya ilayya anna hustama a nafarum min al jinni en gari ha e suratul mudassir ko nelaɗo haaldete ɗon ni kiso ya ayyuhal mudassiru ko nelaɗo ya ayyuhal muzammilu ko nelaɗo ɗum noon cheikh kanko sukagu makko fillirani ɗum kanko e duuɓi jeeɗiɗi o reeni Qur'an ɗum nan so deftere wiyetede Lubaba e duuɓi makko jeeɗiɗi o reeni Qur'an ceerno jangguinɗomo Qur'ana o Seydi Isa mana Madawi Tijani omo wiye Abou Oukaza saabu yanoɗomo tuggo sawdu kanko nelima jamma ha ɗemgal tiime makko e ruude wino janggita Qur'an ni ko ni selluri on jangguini cheikh jama yen ngel ɗo jangguintuno ɗo ittaka helaka ha joni ɗo cheikh jooɗo sono ceerno mum jooɗon jangguinamo ha joni ittaka helaka lawol amen ngolande min jeehi mine Ba Mouhamadoul Ghali emin fottidi e nokku he kanko Ba Mouhamadoul Ghali o jooɗi e nokku he fottimomi min jooɗimo fottimi min jooɗi photo ɗiɗi fof no galle kandi suuduɗo cheikh jibina memi hoore mum memi leydi ɗo o jooɗi ɗon pottilmo min jooɗimo potti min mboɗo nani jomum o nokka leydi hoore cheikh memi leydi to ɗiɗi fof min jogui potti o e nder jama ka e nder suudu janggo e jaam to haala yontoyi taw sa haali aɗa jogui ɗo fawɗa duuɓi jeeɗiɗi o reeni Qur'ana o fuɗɗi wiide omo jangga sariya o jangi ko lafdari mo kalan ɗen joni ha gasi o jangi Ibnu Rusdi muqaddimatu Ibnu Rusdi ha gasi ha laaɓi o jangi arisala ha gasi ha laaɓi o jangi Lawwal Khalil ha gasi ha laaɓi e wondunoɓe puɗɗi sani o wi ceerno makko o mi huñima sani
ceerno wi jangginmami ko lawol woni puɗɗaniɗami lawol aɗa jangginami de nelaɗo fuɗɗanimi sani ceerno o heɗanimo o dultiti sani ha laaɓe dultortoɗa qur'ana ni o firi ha laaɓe o haali masalaji ɗi ha gati khalil ko capannayi hijib woni khalil ƴetti wala qur'ana ko hijiba capan jeegom khalil ne waɗi 40 capannayi hijib woni khalil o yiɗi ko suufiyankoɓe mbiyatani jiɗi ko kankone mana yo ƴeew ɗum tawde ko ɗum lolluno e ɗo defte ngal sanga sariya o gayni omo yaara duuɓi 16 nene makko e ba makko nattidi subaka goto e rafi celle biyeteɗe ɗawum mbiyeten peste walla choléra ko gotum nene makko e ba makko nattidi subaka goto takkodira e ƙabri gotil nani aynimade tawi omo yaara duuɓi 16 ñande laawol gotol woni bayo woni alyatim en même temps o wiyete ko ahmad bamma ko wiyete ko mouhammad bamum on wiyete ko ibnu salim bamum on wiyete ko abili idi asko ha yettoyi nelaɗal o yettide ko haydara noon tisani o wona inde wona yettode haydara jiidane makko tisani ko hinde ene wiye tujana to albe hinde kaawiɗaɓe makko to nene makko jeyata nene makko wiyete ko aissa mana hinde kaawiɗaɓe makko tujana bamakko ko garɗo ɗo jor o wi ko madinatu munawwara to nasti mum jeeya ko sari o wiyete ko ahmad ibne mouhammad o yettite ko haydara to yettode no woni mana hinde nene makko noon kaawiɗaɓe makko ɓaawo ɗo no jibina ɗo no mawni nene makko e bamakko jeeyi haawiɗaɓe ɓe nehimo koye mumen mawlidi o askitina e mumen wiya tisana ɗum tan tijani firtata gasi wona inde wona yettode ɗum tampude ko hinde tan na wayno neɗɗo joni nawa ɗum ɗo jibine mana Fuuta mbiya ɗum Fuuti no Cheikh Oumar ni Fuuti wona inde wona yettode Cheikh Oumar wiyete ko Oumar bamakko e rew ceerno Saydou nene makko e rew sohna Adama o yette ko Tall nene makko yette ko Tall bamakko yette ko Tall fof Tall Samba Ali Moutar Demba Ali Moutar jijuma e baba Samba Ali Moutar jibini mana ha joni Antumani jibini ceerno Saydou Antumani woni bawmu Cheikh Oumar Tall yettete Demba Ali Moutar jibini Ilman Siré on jibini Adama Aïssa Tall yettete nene makko e bamakko fof Tall kanko Tall e jaati to banggue yummum taani ko debbo yummum ba makko on yettoya cam to seydi buubu jam kono Cheikh Oumar yetta ko talde wona yummu wona bammo yumma koye bammo fof tal e jiko wona bammo d'accord seydi buubu jam noon jeeyi halwar on addi ɗo Cheikh Tidiane nde wonno ko raaɓo tawi ko wande wonno o wontu Cheikh Tidiane ha laaɓi saabu jabdemo almudagal ceekataaɓe moye geɗe fof o wiyatanmono Fuuti kanko ne wona inde wona yettode Fuutan ko kanko yimɓe wondeni Fuutan ko bondeni o yeddede wi nasabat ɗoor wi qabila tan Fuuti biladan ɗum woni defte makko fo alaɗe noon Cheikh Tidiane o felliti ummade Alger o naati mana ha joni nden lolli gandal ko Fas o fayi Fas o naati université biyeteɗo Jami al Qarawiyin e Jami al Azhar ɓe poti to banggue l'islam Jami al Qarawiyin ne yaara hikka e duuɓi ujunere e duuɓi temetati e duuɓi 50 Jami al Azhar ina wayno gila duuɓi ujunere hande e duuɓi 100 presque sabu ne nelaɗo haljiti tan fergo muɗum Madina jamanu mana Umar ibn Khattab Aboubakar ɓenni nden Afrique uddita mono Bunil Aasi adi wonde gouverneur Misra mana Jami al Azhar fuɗɗa ɗiɗo ko jamaji ɓoyɗi e jamɗinde arabe Cheikh Tidiane o naate Jami al Azhar sama o jangi ɗon ceeɗa omo heeɗo anduɓe o woni ɗon ceeɗa o ummi ɗon o fayi Sahara no hakkude meɗen e Mauritanie e Algérie mana ɗo wiyete nokku no wiye Zawawa wiyete Abdou Kadre
en jogi ɗon jama mum mawko ene janngina woni jannginɓe mo kanko cheikh biyeteɗo no haala pulaar no wonno e nder sahara he o janngi e seerenɓe capantato e ceernaɓe jeeɗiɗi ngal futiya alayhi badama kana farran o dañi fato o udditama ɓaawo nde no woni doomum gaska toko tawi makko fof mo naati hen o yawani hay goto o jaggi laaɓi nogas e joyi birdeteɗi ɗum woppa hittaɗu mawdu yiɗa adawal yiɗa ko jaasi ko nani ko ɓuuri mawnude fof o woppa kadi o ɓenda ko nani ko ɓuuri mawnude fof o woppa kadi o ɓenda ceerno fof nogas e joyoɓe o jaggi ɓe ceerno en fof mo jagguno waɗanimo liijani yamrimo yo hokkir lawol ngol waɗimo hen mum qaddama e ngol lawol laaɓi nogas joyi ceernaɓe capantato en jiɗɗi ɗum jagginimo mon fof wiyama ko joginomi ko mbawnomi a gayni yawtir kadi yeeso mi yasma o yawti o rutti alger cuuɗi maɓɓe o wonti ɗon seeɗa dumunna o jooɗaki kañagal ala hen o yeehi o fayti wiyete telmi sane jiyaɗo Allah goto ina ubba ɗon lomtima nelaɗo Allah duuɓi capantati wiyete ko tawi ko aba madianal rawsi yaɓɓe tan koyngal nelaɗo Allah duuɓi capantati o ubba ko telmi sane yanoɓe jiyara ɓe ne gandi ndeɓe ngari ha ɗon cheikh jangguintino e nder jawiya makko yimɓe fof naati min calimi naati mbi ko hanma naadi mbimo wona tijani en ɓe mbi min gonɗa cheikh ɗo wonno duuɓi tati mi jangguina ina juuromo ina barkinoromo joni abidine wima nattan mbimi natani kono min jogui droit nadde min mi natani tawde wona tijani en kimo wonda kam yawma yamata wiya o lomtima nela duuɓi capantati kono cheikh tidiane salminanimo wonta dañi ndiyam fayde ko sahi laccil makko biyeteɗo alaji ousmane dombo de koɗe tareji wi mamoudou dia sa natani mi natani biyeteɗo ceerno oumar tumbo to fanayi wi mamoudou dia sa natani mi natani biyeteɗo ceerno amadou ba to kayeheɗi wi mamoudou dia sa natani mi natani ina min gindi min calinani cheikh oumar nan ɗo min yiiɗi kalami kon tawa mi tandaɓe cheikh naati min wonda ko ɗum tandaɓe cheikh min gona affaire am wiyaɓe toon jiiɗi juulan toon juul toon jiiɗi mbatton julde faɗon ko aljanna ɓe jiida e mamoudou dia sa juulani peeɗa cakkinama min jiida yahaade mi fosnaki ɗe tandaɓe cheikh yan jogui babiraɗo mo wona baba min min jogui taɗa mo wona hono taɗam mi fasnaki ɓe ɓen wona fasam wonda ko ɗum cheikh woni ɗon jangguini ɗon defte suufiyankoɓe kewɗe o jangguini ɗumen ɗon kanko cheikh o tafsiri ɗon qur'an tel misal o ummi o yiɗi yaade makka o acci algérie o wayni o fayi tunis o woni tunis hitande omo jangguina o jangguini ɗon tafsir qur'an o jangguini ɗon defte suufiyankoje goɗɗe kewɗe mbaɗɗe fayi o nani ceerno goto ina wiye cheikh mahmoudou al kourdi mana ina misira gantanga kam woni toon ɓuddu cheikh abdoul kadim cheikh abou mariana oɗo mana mo wonno jawiya mum omo jangguina ñande abdoul kadir jeylani nangi koyngal mum dow wi hande kala waliyu gonɗo e aduna he koyngalam ngal ne yaɓɓe dande mum o haali ɗum ko bagdad laamoro ko irak oɗo tawi ko aba mariana tunus leydi algérie ko jooɗe almuɓe makko mo jangguina hono ni tan o turi woy mi anda goɗɗo kono min mi jaɓi mi anda goɗɗo min mi jaɓi mi anda goɗɗo min mi jaɓi ha warni wuuɓe leydi jangguini hakkiljiɗi almuɓe makko goto wimo ceerno aɗa jooɗi aɗa jangguini ha ɓooyi tan mbaɗa no ɗaniɗo mbaɗa no koyɗi toon mbiɗa anda goɗɗa jaɓi a anda goɗɗa jaɓi somin tinani mo kalɗa hay goto ha warima wuuɓe leydi oy a abdoul kadir jeylani ƴetti koyngal mum irak oyi kala waliyu koyngal makko no yaɓɓe dani mbimi anda goɗɗo kono min mi jaɓi o nani ɗum mana alji o woni cheikh abamlay nan kawdi kanko wi fazim li cheikhika ma in istahurmatuhu wajallahu lbirra waltawqira misla abi qabil yadayhi ida la'itahu abadan ko kam afadaka min ilmin wa min hasad o yi mawnin ceerno ma teddin ɗum gandin ɗum har feere wotere hokku ɗum horma nene ma e horma bamma kala no foti ɗon ɓuuto junngo makko ɗum dagni ɓuutade junngo ceerno ma mana gandinɗomo hunde mo ɗamini mo joottiɗa balɗe mum
jungo nene ma no dagi ɓuucade jungo bamma no dagi ɓuucade jungo ceerno ma gandinɗoma ko nafatma to Allah no dagi ɓuucade ɗum dagi jungo ngo ɓuucade wona sujjude jungo ko ɓuucade no mbaɗeten sarifal ɗe jootaɗo barke mum cheikh nani mahamoudou kurdi omo lolli ko misira to cheikh windimo leetere ko lollirɗo wilaya cheikh wimo e leetere he komi jeerinke jibinami ko wiyete aynimade nde leydi allah jeri sahara so wona jeesi mi meeɗani soynade mi meeɗa lumbade e maaro meeɗa jolde laaɗo joni noon mboɗi yiɗi arde hajjoyde suudu allah e juulade nelaɗo sallah alih w sallam ɗo ɗo tunis omi jula e bateau mi yaha faade misira mi ummo ɗon kadi faade makka mi suusa ndiyam mi wawa lumbade mi suusa laana mboɗo ñaaguima defaare ayi mawnide waliyade allah teddinde waliyade allah jogade men jorto moƴƴe cheikh windimo leetere kanko mahamadou koudi meeɗa yinde ndefanoɗaɓe somi ummima e laawol he gayi tawa laanam yuwata kuuletake helata bonata nden ɗum yawno wadde wiruji so keli tan gasi motoraji ngala ko laaɗe gawƴete tan e wiir e hendu nawata laaɗe salamuji sukaɓe ɓe mawnani fuuta ganda laano salat kono jibinama fuuta ɓe kam ne gandi salat ko wir tan nawata ɗum badi ko wir tan nawata ɗum badi ko wir tan nawata ɗum badi ko wir tan nawata ɗum